Ko ɗo ɓe mbi ko alaa wela Seydi Caam, kono ko weli duumotaako. Ɓe mbi so kori kaɗi giɗaaɗe, baasal ngal moƴƴaani. Kori ngona Allah kono ɗi kaɗa dimo waɗde ko weli ɗum. Banndiraaɓe sehilaaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on calminaama, gooto kala innde mum e yettoode mum. Denndaangal jooɗiiɗo tawtoraaɗo oo ɗoo bannda hannde, walla jogorɗo heɗoyaade bannda o kala to waawi wonde. Holi sehil mooɗon jooɗanaaɗo jonnde nde, e holi wammbaaɓe mooɗon jooɗiiɓe nde ɗo jonnde hannde? Holto min njooɗii jonnde nde, e holi banndiraaɓe e sehilaaɓe tawtoraaɓe jonnde jooɗaande nde? Ene jooɗanaa jonnde nde ko suɓiɗa korlal e fooge noon juuta saalifaaji daande. Hammadi jooɗo e batu, batu jooɗo. Ko Hammadi immo e batu, batu waɗa cereeli, tuubel tokosel baban tuubaaji mawɗi. Sagata lowotooɗo e gallaaɗi banndum en o, wano Caam Demmba Sammba Huley, ko oon yeewteteeɗo hannde, kanko e banndiiko en, e sehilaaɓe, e yimɓe makko, e yiɗɓe e yaadiiɓe. Caam. Ene waɗana mo bannda o, tawi ko sehilaaɓe mon wammbaaɓe, renndaaɓe nguurndam aduna hannde hade janngo. Wano Ba Demmba Siree Juggal ene jooɗii ne huccondiri e gorko toorooɗo jeewteteeɗo o, nde tawnoon aduna e ñalaande. Ene jogii daande hoddundu, ne hoɗa bawɗi njaru Buubu Arɗo Galo, ene yeewta huto jogo waawa sawro, wano Ba Buubu Yero Malal. Ko ɓee ɗoo sukaaɓe wammbaaɓe njooɗii ne njeewta gorko toorooɗo moƴƴo baawɗo bakkiliiɗo mum tawa kilande jaɓi leeɓande ñeeñɓe. Kanko Caam Demmba Sammba Huley, o wi wammbaaɓe, bisimilla mon ɗo galle ɗo, bisimilla mooɗon kadi e wuro he, bisimilla mon kadi e nokku he. Nde tawnoon aduna ko e ñalaaɗe tan, o wi kadi Allah tagaani ko foti no yiɗi. O wi so tawi on mbaɗii déplace, on naati galle baaba o, hay huunde alaa ko mbimi on so wonaa tawi ko bisimilla. O wiya départ bannda he e weltinde banndiraaɓe. Mi rokki on ngaari haa ngesa o, ko tatiri e nder nayi, ko mi beltiiɗo. Beltiiɗo no waɗa noon, Seydi Caam. Bannda o ene waɗa ñande le 8, 11 mois, miɗen ngoni e 2002. Min njooɗii hannde, miɗen njeewta gorko toorooɗo moƴƴo baawɗo mo wonaa yiɗa ancoowo. Nde tawnoon weli tan ko waawde, Seydi Caam. Bannda ma noon nani aan e bannda ene sehilaaɓe, e yimɓe ma, e yiɗɓe e yaadiiɓe. En puɗɗoriima bannda o, Jaru Kaba Kolndam e Kaba Koƴam, ɓe mbiya Kaba Edi ngulle daaɗe ñaara, so Jambali ngulle daaɗe ñaara, so ngarta ndaase ndane jam hakkunde Salli Fana e Laasara, huto jogo waawa sawro, jamdi taƴoori jamde jam ñalla waala, weli tan ko waawde. Huunde kala ko min njeewti e bannda he, walla huunde kala ko min koɗi hannde e bannda he ena foti, sabi saɗa yeewta yeewtu moƴƴo, saɗa ñaago kadi ñaago belaaɗo, nde tawnoon aduna e ñalaaɗe, albarka mbaawka ka. Wano Bousso Abdoulaye Oumar, o wi Buubu Yero Malal, bisimilla moɗon e galle he, bisimilla mon e jonde he. O wi gorko toroɗo mo jewtotono ko sehil makko, ko giɗo makko jaati. So tawi o rokki on nagge, o waɗi ɓoggol ngol 5000 francs CFA, kayitol 1000 mbuuɗu ko beltiɗo e weltinde bandiraɓe kala. Bousso ko jikku tan dimo wawa wadde ko wona jikku mum. Wano li Mamadou Hammat, o wi toujours bisimilla moɗon e jonde he wambaɓe. O wi ɗo jooɗiɗen e départ banda he ɗo, o wi ngal ɗo lonal silamoro waɗi tembere ko beltiɗo e weltinde pulaagu. Nde taw noon aduna e ñalaade tan Ba Demba Siré Jugal, dimo wawa wadde ko wona jikku mum. So dimo yamani ko jikku ma o mettinita jikku makko barkinani. Caam. Wano Ba Demba Baccel, o wi 1000 francs CFA, kayitol 200 mbuuɗu. O wi ko ɓoggol ngaari ndi e weltinde ndimaagu kala ko beltiɗo ba. Dimo wawa wadde ko wona jikku muɗum ba. Toujours noon wano Bousso Yaya Ali. Ene jooɗino tawtora banda o, ene weltine banda he yo welto. E wondude Aw Alassane Mamadou. O wi toujours wano Caam Daouda Samba. Ene tawtora banda o, ene weltine banda he bambaɗo. Nayi. E wondude Caam Ibrahima Demba. O wi toujours wano Ba Mamadou Baccel, a weltinama e banda he beltoɗa. Nde taw noon aduna e ñalaade tan Seydi Caam, ɓurde malaka nde moƴƴani e welede Allah. O wi toujours wano Diop Alhaji Mamadou. E wondude an Abdoulaye Bolol. Abba. Wani bille koyno jambali luuke pijindo belɗi ko samme tuɗi gaynaka. Ɗi mbeɗi Allah juuɗe ɗi keɓali ɗi gardiri kuunali e ñuuñali. Rewɓe resoɓe rewɓe bamɗe men mbaala caggal galleji. Nan Demba Ba adiɓe ɓurani sakkitiɓe ɓe ñembe keɓani. Cam Demba Samba. E wondude si Aliou Demba, ene tawtora banda o na weltine banda he. O wi toujours wano li Mamadou Hammat. O wi wano Caamama Samba, o wi ko mawniraaɗo, tawi ko denndaɗo ngurdam aduna kala saha. So weltima na foti o siftora ɗum ɓe ndenɗam belamma. La. O wi wano Caam Dieynaba Samba, ko bandiraɗo debbo denndaɗo ngurdam aduna sanne, ana weltine banda he yo welto. E wondude Caam Mayram Samba. Nan. O wi toujours noon wano Caam Ramata Samba. O wi wano Caam Aissata Samba, a yejjitaka yaare sere banda he beltoɗa Seydi Caam. O wi wano Diop Aminata Mamadou. O wi toujours wano Ba Samba Baccel. Wano Diop Abou Ceerno Mamadou. O wi wano Diop Ousmane. O wi wano Aw Basiru Mamadou kadi yejjitaka yo welto. E wondude Diop Alseyni Mamadou. Belɗam e Kaba Ɓooƴam Seydi Caam. Ɓe mbiya Kaba edi ngulle daaɗe ñaara. So jambali ngulle daaɗe ñaara. Demba mbo daɗaaka e daɗi Caam. Demba mbo daɗaaka e dawla. Demba mbo daɗaaka e daɗe daaɗe so ɓamaama. Ko ni tan woni wuurde Seydi Caam. Jamɗi taƴoori jamɗe jam ñalla waala. Hammadi jooɗo e batu batu jooɗo. Hammadi immo e batu batu waɗa cereeli. Albarka ñalaaɗe Caam. E wondude kan Jeynaba Sileymaani, o wi ko joom suudu makko, kanko Caam Demba Samba. Gorko tooroodo jewteteeɗo, ana weltine bannde he yo welto kan. O wi wano Joob Jeynaba Umar, o wi ko joom suudu miñiiko. So tawi o weltiima ne foti o siftora ɗum ɓende nde mbelamma. Weltinaama e bannde he yo welto. E wondude Njaaj Aminata Jibi. O wi wano Njaaj Aysata Jibi. A weltinaama e bannde he mbeltoɗaa. Eɗo ñande le 1er janvier 98 bele ndenndi. Jallo Demba Law Dewa Sawa Njoogu, Demba Penda Goydu haa Warasin, nde tawno aduna e ñalaaɗe tan Caam. Demba Samba, 1000 francs. Toujours wano Caam Demba Samba Wuley, o wi 1000 francs CFA e weltinde gaynaako e cippoowo. Weltiiɗo na waɗa noon Caam, Ciilel Demba e Duŋa Daŋa, Tali Demba mo yaata naworaani. Demba joom mbootu kaŋŋe kaalis, albarka ñalaaɗe Caam. Huunde kala hannde ko min koɗe bannde he, walla huunde kala ko min jeewte bannde he na foti. Sabi so taa taƴi, taatila taƴi, so jeegom janeeli maangu, gootel yane e hoore paɗɗiiɗo. Demba kala ɗo tawaɗaa aɗa taƴa kuɗo, aɗa ñawna joote. Aɗa miijii ko boni ko, boni ko bonaani ko ne ma bona heddo laamu Allah Caam. Daawda Samba Huley, o wi 1000 francs. Toujours wano Caam Daawda Samba Huley, o wi 1000 francs e weltinde banndiraaɓe kala ko beltiiɗo Caam. O wi wano aan Fatimata Abdul, o yejjitaani ɗum e bannda he yo welto. Nan. E wondude Caam Ramata Samba. O wi toujours wano Caam Ramata Baydi. E wondude Caam Mayram Demba. O wi toujours Buubu Yero Malal, bisimilla mooɗon e wuro he. O wi ɓee ɗo wanndiraaɓe rewɓe. O wi tawde ko Caam Demba Samba yewtete. O wi toujours ko banndiraaɗo gorko, ko denndaaɗo nguurndam aduna sanne. Rewɓe rimɓe raneeɓe, o mbi 3000 francs CFA, kayitol 600 mbuuɗu. Buubu Yero Malal, bisimilla mooɗon e galle he, aduna e ñalaaɗe. Ene nodda Dia Mamadou Hammadi Abdoulaye Bambaɗo, ko Hammadi adii yiyeede, kono ko adii yiɗeede, adii hooleede, adii hokkeede, taano ka waawi jogaade. Mbiyan mi jamdi taƴoori jam, jam ñalla waala. Woɗɗaani pullo mo mbiyatmi ndaneeri ko samaari, kono ko njaakoram walleeri arsugu teeri, noddeteendi so jawdi nooto, ene nodda Deero Demba Samba Idi Mamadou Amadou Atou Jongi, cewngel laasi mbaroodi yaɓɓetaake, ñiiwa alaa gaynaaka. Caam Demba Samba, so miɗen njeewta moƴƴo tan ko moƴƴuɓe min ciftorta Caam. Nde taw noon moƴƴuɓe koddaani. Toujours ko bele heɓe tan garñe waase, hono Ba Demba Baccel, o wi Buubu Yero Malal, toujours bisimilla, mi salminiima Ba. O wi 1000 francs CFA e dow innde Caam Daawda Samba. E wondude Monsieur Sidi Mamadou. O wi kadi ko junngo makko ñaamo. Wondude Ba Abdoulaye Sega. O wi toujours noon wano Li Samba Sileymaani, yo welto kala sahaa ko beltiiɗo. Aduna e ñalaande tan Seydi Caam. Eɗon jaru ñaaƴoowo joom boɗeejo, 98, ene nodda Hammadi Boɗeejo, Lam joom suudu baaba woɗeeru, Pullo joom buji towɗi gallaaɗi beriiɗi ɓoosooji gaandol, Hammadi dasuɗo e bakaaji pullo leeɓanoowo ñeeñɓe, pullo mo wonaa yiɗaa njoowo, ene nodda Sammoodi Demba Dia, nde taw noon aduna e ñalaande tan bammbaaɗo. Ah, Jaawa Dia. Huunde kala hannde ko min jeewte bannda he, walla huunde kala ko min koɗe bannda he na foti Seydi Caam. Sabi weli yeewtude ko ɓii moƴƴo, weli yeewtude ko ɓii lasli, weli yeewtude kadi ko ɓii suudu mawndu, weli yeewtude ko gorko dimo gannduɗo hoore mum Caam. Ene nodda Ba Mallo Wel Mamma Samba Habib. Mbiyatmi ɓe 52 Ba, haɓetaake, haalata mbonka, saktata sirlu ɓiɓɓe ñamakalaaji e ñaagotooɓe, nde taw noon aduna e ñalaaɗe tan Caam. Toujours wano Caam Demba Samba Huley, o wi hannde njooɗiɗen ko ɗo e ndimaagu Turgeenol, ɗo galle ba makko ɗo, banndiraaɓe, sehilaaɓe kala na njooɗi Ba Demba Siré. Ah, Caam. Demba Fuulaade reedu mettaani ñaagaade. Demba nantuɗo fetele gaynaaka. Toujours eɗen kaalda e Monsieur Abdoulaye Oumar. O wi tawde ko Caam Demba Samba Huley jooɗana jonde jooɗaande nde. O wi hannde omo dañi mbelamma, ko kanko tan e Allah e Nelaaɗo mum ngaddi to mbelamma o tolni. O wi ko sehilaaɓe tan e yiɗɓe e aadiiɓe ciftorte nde ɗo jonde hannde. O wi wano Joob Abou Ceerno Mamadou. O wi toujours wano Aaw Alassane Mamadou. E wondude Joob Ousmane. O wi toujours wano Joob Saydou Ifra Wero. O wi toujours noon wano Ba Samba Thiel. E wondude Ly Mamadou Hammat. O wi o rokki 1000 francs.